ira Allah ko rokki en ko wona de eɗen jawani Allah ko rokki en ko aha en jawanani Allah ko Allah rokki en ko eɗen gandi o rokki en ha heewi nde araɗo adam nde o wi nde en potano ni so en ndendi jogiiɓe haaju e ni ɓe potano ni nde arande e 74 no wini en potano ni nde wonno joginooɓe haaju e ni ɓen potano ni ɗum waɗi nde ndenduɗen ɗo nde nden en potani ni en jawanani Allah noon Allah walli Allah ɓeydi Allah rokki Allah moƴƴani Allah moƴƴini Allah fewnini en Allah jarama kono ha joni noon jettiren mone kadi ɓeydade jogade e ni haaju e ɓeydade fellidde ni e ɓeydade darananade ni e ɓeydade gasde e ni e ɓeydade andude ko ni woni ko jogiti hakkunde men e Allah ko ni woni ko fewnata hakkunde men e aduna ɓeydoɗen andude ɗum julɗo so tawi ala diine ala aduna julɗo so ala diine ala aduna julɗo wona keefeero woni kala no wawi dañirde aduna kala no oñori hattamo dañde aduna malkisaɗo woni kala no woopiri Allah kala no oñiri hattamo dañde aduna wona julɗo malaɗo o kay so tawi tan o moƴƴinani diine makko o dañata aduna makko omo fadato lahara makko omo jarriɓe ga aduna ga o jarriɓere rafcelle o jarribore basal o jarribore wiyeede e waɗeede fiyeede e hersinede ɗum ɗo fof ko ha o arta hakkunde makko e Allah o moƴƴina hakkunde makko e Allah si en moƴƴini hakkunde men e Allah Allah kam moƴƴinani en hakkunde men e makko e nder ko moƴƴinten hakkunde men e makko Allah moƴƴinani en hakkunde men e makko e nder noon omo waɗi ɗum e nder ko eɗen daro eɗen moƴƴina hakkunde men e makko caggal ɗum o moƴƴani enne kadi iwde makko tan faye e meɗen hayso tawi enen en moƴƴinanimo ko iwata e men faye e makko tawde noon ko noon joɓiren mo moƴƴinde ko iwata e men faye makko manam jettiren mo ne kadi moƴƴinde ko yamiri en yo en gollu ko e moƴƴinde woppude ko yamiri en yo en goppu ko beele eɗen kawra e makko eɗen kawridine e moƴƴere makko ndi eɗen paami ken haqqillaji mehi eɗen gandi eɗen paami luttine kay ken hakkillaji mehi aɗa andi nde giwata cuuɗi men ko jaloma tan goppuɗa a anda so wona remde gawri e hurnade gese e tawende waare leɗɗe gartira galle e bakke ɗum ganduɗa kono noon nde Allah suudma adduma ɗo nde wonno Allah famɗinani en nde elno Allah famɗinani en nde Allah suudma adduma ɗo ndar tan to giwɗa ndar tan nde ladde no wayi ndar tan no toon wayi woɗɗodirde oɗo nokku kono nde Allah suudma adduma ɗo teddinirma ittudema toon woppi toon giƴe en fof adduma ga ɓeydi teddungal udditi haqqille ma ha kala ko tuubaak yi'atno anda an sa hollama ɗum ganda hen ko ɓuri ko andata ko ma golla hen ko ɓuri ko gollata ko tawa a rewayani hay nokku a andi ɗum kay ko ballal Allah sa ƴeewi hande no goruɗen ɗo ni e ɗe golle no gollirte ɗi otoji no mbayi eno mbayi weñcodirde e ɗi pièce uji e ɗi ɓoggi ɗi fiiluji e ɗe jamɗe ɗe pièce uji ɗum ɗo joni mo jibinaka hen so wona joni tan adde andira ɗum no jibinaɓe hen ɓe gandiri ɗum ni ko ballal Allah eɗen poti famde ɗum ko ballal Allah
ɗum noon Allah famɗinani en on ɗon haqqille noon kutoroɗen ɗum e andude ngal ɗon teddungal ina angal ɓuri nde pirlitten ɗum e goopi Allah angal ɓuri nde pirlitte ɗum e goopi Allah ɗi ngannduɗen wonde ɗum ɗo ko goopi Allah eɗen ɓuri ɗum haqqillaji men na ɓuri ɗum ya andu regginde debbo janano mo hay hunde ala hakkude mon dagaki debbo karmuɗo ma ndeggina ɗum wona aɗa suuɗi wona aɗa moggi wona aɗa sorni so wona aɗa sorta aɗa reggindire oɗo debbo aɗa faarimo e hakkude yimɓe aɗa faarimo foyer aɗa faarimo nder wuro aɗa waɗimo aɗa rewnimo o wona debbo ma yimɓe fof no ceedi a hawlani a hersani a dillani a dayani a ɗenƴaki hay hunde heɓanima aɗa jogodi e oɗo debbo hono oɗo sifa to dirde e ɗum e dow noon gandal yimɓe fof ko ɓuri hulɓinade hen ko hay sinno ɗum ko cornagol kono ko e dow gandal yimɓe fof ganda noon hay soko bakkat ɓurɗo famɗude o kala nde parnoriɗa ɗum wonti bakkat ɓurɗo mawnude e bakkatuji bakkat ɓurɗo famɗude o kala tan nde parnoriɗa ɗum wonti bakkat ɓurɗo mawnude e bakkatuji fof saka noon bakkat ɓurɗo mawnude e bakkatuji fof sa farnorima ɗum oɗo foti wannude mo noon tan ko tawa haqqille o no mbiɗen ni haqqille gandannoɗo jiitannoɗo o fittandu ndu waɗɗinima ɗum doggi hen ɓoccitimama mo o anda ko gollata on tan foti gollude ɗum de kadi noon tan kadi wayi ko ɗum noon ciftenten ko ɗum woni jonde nde ko siftinde ɗum e hollude ɗum e haalde ɗum e weeñude ɗum e wirtude ɗum beele so tawi wonko yanno hen e ma piɗɗoɗa jeeya ko e ma beele oɗum sama eɗen gandi ina jeeya e dowuji mawɓe men e jinnaɓe men e seereɓɓe men gooto e men ko ooñi fof yettaki ɓernde nde ko fittanu ndu tan e haqqille o kono ɓernde nde e nde andi ko woni ko moƴƴani ina andi o yiɗa mayde e ɗum ina andi ɗum fewani ko ɗum addantamo accude yimɓe moƴƴuɓe fof o doga ɓe nde wonno omo andi o fewani mo ɗum yetti ɓernde mum o so woni ɗum andata wonde o fewani o sikkata o woni koye fewde e fewnude kono enen wona noon Allah walli ko ɗum waɗi nde neɗɗo fini fiɗɗade ɗum fof so fiɗɗima ɗum tan samat ha laaɓa en jarribima ɗum hayra ma marati nde wonno mi tawi on Segela miɗa nodda e ɗum mi tawi on Morvia miɗa nodda e ɗum mi tawi on Sierra Leone miɗa nodda e ɗum mi tawi on Congo miɗa nodda e ɗum mi tawi on Zaire miɗa nodda e ɗum mi tawi on Burundi miɗa nodda e ɗum mi tawi on Conakry miɗa nodda e ɗum kala nde jooɗinomi ɓurnoɓe oñaade ɓe so ɓe jooɗima ɓe jangtima oñaare maɓɓe ha gasi ɓe mbiya min goppi ko ɓen goni tijaniyankoɓe wirɗoɓe hande e France eɗen gandiri noon ɗum noon tinnoɗen ko hedde e men ina hedde e ɗum ko yo fiɗɗo ha laaɓa nanga lawol Cheikhana Ahmad Tidiane waɗa ɗum sabunde mum wupporo ɗum ha laaɓa lootoro ɗum ha laaɓa yiggoro ɗum ha laaɓa fittanu makko laaɓa ruuhu makko laaɓa ɓandu makko juuɗe makko laaɓa bakkatuji o arta e julɓe o moƴƴina julɗo so tawi woppi julde ko heddi ko fof ko heɓatamo e ko moƴƴani hankadi limetake nde wonno ɓandu so tawi hoore ittama hen ko heddi ko nafata
ya anndu nde ɗo julde ko kayre waɗi en julɓe so tawi en beltindima julde nde tan en beltindima koye men en beltindima diine men en beltindima adduna men en beltindima lahara meɗen dendagal jamiroje Allah ɗe fof fof Allah nelduɗum nelaɗo Allah tan sallllahu alayhi wa sallam so tawi ko asakal Allah nel jibril tan yo nawanmo so tawi ko korka Allah neli jibril yo nawanmo so tawi ko jihaadi Allah de neli jibril yo nawanmo hatta alqur'ana Allah neli jibril yo nawanmo hatta jokkere ɗenɗam Allah neli jibril yo nawanmo wa amma julde nde o wi komi neldani ya noddanammo o ara ha ɗo seydina jibril yehi tawimo makkatal mukarrama wimo arnoto joome ñande heen wona wahyu addanimo ari ko noddudemo yo ar o yaade makko beytil muqaddas o tawi o yamiri dendangal annabaɓe fof ujunnaji temedere e ujunnaji nogase nayyi fof ina jaɓɓimo sabu omo fayi to jomiraɗo o jotodiri e maɓɓe ɗon o julni ɓe julde teddungal e julde kohowagal o julni ɓe e yamirore Allah o wayni ɗon o fayi to Allah omo wonde jibril o yettaki asamawu so wona asamawu o fof dilliɗi lawol gotol ina namno holi garɗo ɗo holi o so jibril wi ko min jibril ɓe mbiyamo holimo gonduɗa eɓe gandi jibril na rewanno ɗon ñande fof ɓe mbiyatamo noon kono ngol ɗo lawol kala asamaw mo dari e damal muɗum so dilli ɓe mbiya holi an eɓe gandi wawa wonde so wona jibril kono maɓe namnomo e ɗemgal makko o wiya ko min jibril ɓe mbimo holimo gonduɗa holimo gonduɗa sinno ɓe gandano kay wonmo ardata ɓe namnotamo holmo gonduɗa omo rewa ɗon ñande fof o wiyaɓe ko mouhammadou bnu abdillahi gondumi ɓe mbiya awa boisa beele o nelama o wiyaɓe aha ɓe mbiya marhaban bihi annabaɓe tawaɓe ɗon ɓe mbiya marhaban bihi so baba wiya marhaban e ɓiɗɗo e ɓiɗɗo moƴƴo so tawi ko musidɗo wiya marhaban e musidɗo moƴƴo gandi hen ko baba ibrahima tan wiyata ko marhaba on tan wiyata marhaban e o ɓiɗɗo moƴƴo e kañum e baba adama ko heddi ko fof ko marhaban e oɗo musidɗo moƴƴo ñande hen ɗum bismortomo malaikaji mawnina teddina hormina ha o yawta asama goɗɗo haɓe jetti sidratul muntaha sayyiduna jibril darti wimo min ko ɗo kanmi mi yawtata ɗo woppiɗimo e joomi ko Allah tabaraka wa ta'ala neli fii makko arde e makko ha yettimo ha ɗo sifete e ɗo deƴƴete o sifi ko sifete ko o wi ko kaaba kawsayni ko deƴƴete ko o deƴƴi ɗum o wi aw adna o haaɗi ɗon walla ko ɓuri mallade kaaba kawsayni o deƴƴi ɗum hay goto e maɓɓe haaltani ngol ɗon mallagol no wayi hay goto ne kadi seedaki ɗum wona annabi ɓalliɗo wona nelaɗo ɓalliɗo wala malakun muqarrabu ko ɗon o wi fa awha ila abdihi ma awha ko ɗon o ƴefti julde ɗe joyi nde ɗo julde ne jogi ɗen o tottimo o itti o tottimo ko ɗum capanɗe joyi julde o ustanimo ɗum ha wonti julde joyi julde hen fof ina woni dow muɗum juldeɗe jeenayi fofof baraji muɗum watta koye baraji julde nde wootere e laamndeeru sayyiduna Musa hono no habriri ɗum ko nde julde o artiri o watti en e juuɗe men ko nde julde o artiri o watti en e juuɗe men ko nde julde dey gooto e men daroto wiya mi ala temps mi wawa tan mi ala temps no julmi ɗo liggotomi ɗo mi ala temps mi wawa woppude miɗa juuloya ko nde julde dey gooto e men jogoto jooɗoɗo hen ina ndaara ina yewta ina ndaara télévision ha nangue muti tawi o juulani takkusan ko nde julde de gooto e men rondoto e keeci mum julde nde ne namnomo haqqe mum
no ɓiɗɗo namnorto yummum muynude e endu mum ni ina wayana ɗum an deƴƴiɗa heen aɗa yiilo kuɓeeje haa naange muta mbiya koye nder mbeddaji pari njanome mi wawa julde koye nde julde de woni ko gonata e nder suudu ma joni kam wona aɗa golla joni kam wona aɗa yiilo e nder mbeddaji saka daña haaju ngantu ala ko nde julde de jooɗota e nder suudu ma julɓe ina noddina to jama to less ina mbiya allahu akbar allahu akbar allah ko mawɗo allah ko mawɗo ashhadu an la ilaha illa allah seedama wonde ala deweteɗo so wona allah ashhadu anna muhammadan rasulullah seedama wonde allah neli ko nelaɗo mum o nde ɗo julde hayya ala lsalah ngare ha juulen hayya ala lfalah ngare ha malaɗen aɗa heeɗi ina wiya allahu akbar julɓe na mbirtoma na yahana tello an aɗa jooɗi aɗa huccite télévision aɗa wiya ɗo jooɗiɗa ɗo a ala temps yaade to julɓe juuloyto to a ala tan an koye télévision o ma aɗa jooɗi aɗa waɗa bolot ke juuɗe ma aɗa waɗa carte aɗa jooɗi e siis ma aɗa jiime e taabal ma aɗa jogii comci tuubak aɗa yeesa hoore ma no yeeso tuubak aɗa ɓawli kurum noon a wontata tuubak aɗa wiya wonde an ka tuubak ɗo ko farayse ɗo ko tuubak ɗo ko bar aɗa yimɓe ɓe wirtoma na jaha alimani hoore ma e julɓe wirtotoɓe may na yaha na juuloya haa ɓe juula ɓe kaljita ko ndeɗo julde dey ko ndeɗo julde de fonde ni to allah haa allah wi neldata ɗum o tottat koye junngo e junngo o tottirta ko nde julde ɗe mbaɗɗen ni mbele jo mbele enen kam mbele haqqillaji men ɗi no naniri ni mbele ina haani nde ɗo julɗe nde hoyfine mbele ina haani nde ɗo julɗe na fijire mbele ina haani nde ɗo julde nde julde wiyata min mi ala tan wadde ɗum ko sababu ne mayre kiine makko nde soppira sallllahu alayhi wa sallam ko sababu nde mayre ñiire makko nde hela ko sababu nde mayre o yaari koyɗe makko ha badri omo lomtodira e marsad ibnu abi marsad e sidna aliyun o waɗɗo jippo oya waɗɗo jippo oya waɗɗo jippo ha o yeehi 2 kilométre e fayi ko sababu nde ɗo julde tan ko sababu nde ɗo julde de sahabaɓe nodda nooti allah ƴefti silameji mumen e pucci mumen mbayni galleji ɗamtinaki artude e galleji mumen dañsi sukaɓe mumen ka mbasiyi rewɓe mumen somi artani koye ɗum ɗo e ɗum ɗo mbaɗani somi artani kay jaaha ɓe hen jaaha keddoyo toon ɓe hen jaaha arta ko sababu nde nde ɗo julde ko sababu nde nde julde onon ɗo ñanden tan cheikhu oumar radiallahu taala anhu yeehi to hadara allah e hadara nelaɗo sallah alih sallam itti ɗon tutiri nde ɗo julde addani baabiraɓe mon taaniraɓe mon wiiɓe ndiɗo tutiri ittumi ɗum koye lekki kiya ko nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam rokkano to bange allah tuti ɗum noddi sahabaɓe wiiɓe gadde ƴiiƴameje men gadde ƴiiƴameje mon jarniren lekki ki soki mawni ko teddugal mon aduna e lahara ɓe jaɓanimo ɗum ko tutiri kin lekki cheikh oumar addi noddi babiraɓe mon wiɓe gadde ƴiiƴameje mon jarniren kiɗo lekki no sahabaɓe soki mawniki wifni ko teddugal mon aduna e lahara ko kin lekki de wifni e dow men enen ɓiɓɓe kin lekki eɗen mbiya en ngala tan tottude ɗeɗo julde ƴeewen so tawi ɗum no hani ko siftinde on tan joɗɗinimi ɗo ko haaltande on ɗum tan joɗɗinimin ɗo ko noddude on e faade fewtinde ɗum hankadi noddude en ɗo yo allah noon won ballo bien anta so yimɓe mbirtoma alhamdulillahi rabbil alamin no mbiɗen ni jomum jooɗo tawa yimɓe mbirtomo jaha njuulo yo garta tawa acci tawtamo toon omo andi ɗum ne kay omo tini ɗum ndewal haalu noon nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o habri en e hadis makko o wi ndeɗo julde kala e mon goppuɗo ɗum ko keefeero wonti keefeero hay so tawi gila nde o jibina
haa ñande heen omo juula o meeɗa woppude waktu ñalawma o gooto o salti juulde ko keefeero ñande heen somo joginoo dewgal boni firtiima so wonaa o tuubo rutti so maayi ɗon e on sifa o lootetaake o hasnetaake o juuletaake o duwantaake o ubbete tan woto o tampin yimɓe ɗum woni ko waɗɗi e on ɗon juulɗo ñande heen tawde woppi juulde omo seettini ɗum hadisu sayidina jabir ibne abdillahi radiyallahu taala anhu yaqul qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna bayna arrajuli walshirki walkufri tarka salati nelaaɗo salah sallam wi hakkunde neɗɗo e keeferagal e wonde musriku ko woppude juulde sa woppi tan gasi a woni keefere so tawi noon ko noon ndeɗo juulde so tawi an kaaɓi juulɗo aɗa juula hannde aɗa woppa janngo walla tawa ñalawma o ko subaka juulata heen subaka tan sa dañi walla a tawi yimɓe ne juula tan juula sa yiyani yimɓe ne juula a yejjiti hakkille ma ni waɗata heen tawi ka ɓi juulɗo ka kellifaaɗo sabu tan a ari farais eɗen ɓuri ɗum sabu tan a ari farais eɗen ɓuri ɗum pewtinen ndeɗo juulde ko kayre waɗi en juulɓe so tawi en goppi juulde nde en nattat wondi juulɓe ɓanndu koye sa itti heen hoore ko heddi ko nafata ndeɗo juulde kayre woni hoore dewe Allah ɗe fof sa nani juulɗo yo jab yamirore Allah woppa kade Allah wata wat ko boni ko juulɗo o wiya o amma musuwa wonde juulɗo o kay wiyete ko yo won juulɗo taw haaletake haala bakkatuji mo juulata koye haalantake haala woppu sangara mo juulata koye haalantake haala woppu cerse mo juulata koye haalantake haala woppu lotori mo juulata haalantake haala woppu rewɓe jananɓe ala ko wiyete ko yo ar o wonna juulɗo o noddete koye l'islam ndewal haalu sukaaɓe men heewɓe ina mbaɗa noon ina belsini juulde nde tawa limani wonde wonko mbaɗi ni limani wonde wonko mbaɗi ni ɗum addani ɓe waawde waɗde geɗe keewɗe tinnoɗen moƴƴinen nde ɗo juulde so tawi a juuli ɗum to suudu ma aɗa hoddi e jama no oɗo foyer ni foyer gonɗo e leydi he fof hannde Allah waɗi heen jama so wonɗo ɗo woodani ne no famdi no feewi tawto jomum en ɓe toppitaki kono ɗum ñaagama to Allah rokki ñaagama to tuubakoɓe dokki heddi tan ko tinnaare yimɓe maalore maɓɓe so tawi aɗa hoddi e jama aɗa hoɗi e foyer ka kodduɗo e jama nelaɗo Allah noon wi sallllahu alayhi wa sallam so neɗɗo hoddi e jama juulde mum nde jaɓetake hay nokku so wona e nder jama he juulde nde jaɓetake so wona e nder jama so wona taw ko ngantu one wona ngantu gantaɗo ngantu hen so tawi o tawaka ɗum ko ngantu so artiɗo heeɓi fof yo juulna moƴƴi so yehi jama ɓuri moƴƴude so tawi omo tawa kono o donkuɗo so rafi cellal so mangu o ronku yaade o ronku darade o yaha ɗum ko ngantu ɗum ɗo heeɓi fof yo julde makko selli so tawi omo tawa o ronkani yo tawat ko ɗaniɗo ko jaafaɗo ko ɓamtaɗo e mum kuɗol kono wona ɗankiniɗo noon ɗankiniɗo ko jooɗiɗo ha waktu yoni leloɗano ma nani noddinaɗo foodi mbajju mum lelto ma arti liggey ina ƴeewi montor mum ina andi heddi e fajiri tan ko minita capantati leloɗano wiya ko tampuɗo o ko ɗankiniɗo o ko goppuɗo waktu oɗo tawaka hen komo ɗoyngol feri ha waktu yoni yimɓe juuli goppimo ko oɗo woni so ummima
ɗo heɓi fof yo juul koye ngantu ma omo tawa o ronkani o ɗanaki kono ko jejjiɗɗo jejjiɗɗo Allah ina jaɓi ngantu muɗum aɗa heɓli kono a yejjiti ha yimɓe juuli ɗo keɓɗa fof juula walla ko ƴengitina e ɗum ko qiisa e ɗum ko wayno neɗɗo dentuɗo mo sellani ina hula so yalti wata on hatujino walla ɗeɗɗo e kakte mum walla e ndiyam walla e yidde ndiyam haalajal tawa ɗum heen wiya yo renmo ɗon yo rentumo ɗon ma jogiiɗo marchandise kewɗo o wawa tagguɗo ɗum laawol gotol te so woppi ɗum o yeehi tilfo o wiye yo juulɗo ma ko nandi heen kono wona jooɗiɗo ne yeeɓa télévision kay ma na waɗa bolot ma ina yewta wiya won arɓe salminde mi dañ hoɓɓe won yimɓe ngari salminde mi onon fof kon juulɓe on jahata jama juulon ɗum ko yeeɓade waktu o ko juulde ɗum tawa Allah jaɓani ɗum ko heewinani juula ñalawma darga tawata hay juulde wotere e nder ɗereji maɓɓe waliyasu billahi holko waɗi noon o waɗirani no Allah wino yo waɗir mo waɗiri dewal Allah no wino no neɗɗo so mo waɗiri dewe Allah ɗe no yiɗi waɗirde ɗum no ɓernde makko e haqqille makko wi yo waɗir ni o woppino Allah yamiri yo waɗiri ni on kanko yoɓata hoore makko sabu o waɗani no Allah yamiri noon ni ɗum waɗi telloɗen juulde ni julɓe waktuji ma joyi so tawima e nder foye he juul ar juuldu e juulɓe ya andu sawa juuli suuduma a ala juulde tawde ala ngantu noon ndey nelaɗo Allah wi sallllahu alayhi wa sallam sa yi tampere nde waɗi yeehi haa ɗo ko juulde nde welsinda ko kayre woppa juuloɓe ɓe Allah ina dandiɓe e geɗe kewɗe juuloɓe ɓe Allah na dandiɓe e geɗe kewɗe geɗe faahosinde bonɗe ngari ɗe fof yanata koye goppo belsintoɗo julde wona tellotoɗo jamana juula tinnoɗen mbaɗiren julde nde no Allah yamiriri yo waɗire ni so noddinama goppen ko mbaɗeten je hen jama so tawi a faye lelaɗe a hoolaki hoorema ƴeew pinowo ina yaha jama mbiyama sa finide findinam ko hoorema mbaɗanta ala mo mbaɗanɗa hay goto siftor balɗe tati kabri garwanije siftor ñande nde gonɗa e hakkude gurdam e mayde ƴefti koyɗe ma ƴefti juuɗe ma ƴefti reedu ma ari ha e becce ma heddi aɗa huccite e koɗeji ma aɗani yaha aɗa fayita anda a andana aɗa fayita anda a andana luttine kadi ala e maɓɓe bawɗo hay hunde ɓe fof ɓe jimata e ma tan ala bawɗo hay hunde eɓe nodduma aɗa wiya hu ha natta wiide hu ha so tawi ɓe dillinima dilla ha natta wawde dillude koota e joome ɓe ndondoma ɓe gasa gaska kamɓe fof ɓe tinno ɓe mbanma hen ɓe gubbuma ɓe jalta ɓe jaha laabi maɓɓe aɗa heeɗi koyɗe maɓɓe no dutto aɗa heeɗi nofuru ma wondu less ndu no malaikaji ceekirta leydi ina faye ma tesko ɗum mbasa jabde funti ko yimɓe puntan ma andu an yimɓe mbanma tan ko cinéma yimɓe mbanma tan ko cinéma hankadi sellu iw e ɗin punti hankadi iwe puynam yimɓe tan taaroma tan ina piya balaɓe ma tan ina mbiyama ha ngaari mawdi ngaari caliiɗi aɗa sikka ɗum ko mantore aɗa ɓeydo jattinade aɗa ɓeydo tiidde aɗa ɓeydo suusde reedu aɗa ɓeydo suusde ko feewani sabu tan wi'edema ka ngaari mawdi sa ngaari mawdi nde holmo kawodirta ko Allah ne sa ngaari mawdi an ngaari mawdi ngaari yaagal ma ngal mo kollata ɗum Allah iw e ko ɓe puntuma ɓe goni koye